Boowal ganni rendo pinal e neesu ina jokki laawol mum rewde e pele jobba Adama Aissé Elimane Siré Samba Dembali Mouhtar El Hadji Oumar Sékou Antoumani badɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani en puɗɗinoma nadde e golwole makko e nder hareji diini hande eɗen jokko hen kadi golwole ɗiɗi ha tati hande noon garɗen haalde wolde ɗimmere ko wolde Bambouk tugnade ha joni e Samba Dieng yo Allah yurmomo e ko haali e nder deftere nde waɗi e El Hadji Oumar Tall Ñayre Ribre l'Islam tintine Fourankoɓe en tintodiri wonande wolde Bambouk mbiyen ko ñande 15 lewru juin 1854 Sékou ummi nokku no wiye Dabbatu o feewi ɗo wiyete Bambouk. Bambouk noon ko nokku lombiɗo hakkude mayel Bafing e mayel Fallamme. Bambouk ko kam wonno lamorgo guri kewɗe ɗen guri garti ko ɓoyani e juuɗe Cheikh Oumarul Foutiyou defti e konngol shahada ina jeeya hen wuro Guémou, Banka, Barumba, Kiiba e ko nandi hen. Ɗo wiyete Kuñang kadi lamɗo notittoɗo e inde Koura ɓami kurus kañum ne wi Tall. Nokku biteɗo Khasso ɓoyani kadi arti e juuɗe Oumar nde Juho Samballa e Khassunkoɓe mbi jaɓi jebbilimo defti e shahada. Hankadi noon guri fof ina olo ina ndewi e jihadiyankoɓe wonduɓe Cheikh Oumarul Fouti. Nde Sékou hepti nokku o waɗi tuɗɗude kono mum ko nokku biteɗo Farabanna. Sékou jooɗi Farabanna ina nana golle tiɗɗe ɗe hunde e kono mum gollata to ngore maaje Bafing e Fallamme. Ɗum koye ballal Samba Ndiaye Bathily mbo Allah rokkuno wawde heptude hunde kaɓirɗe tubakoɓe goppuno tumude tera nokku biteɗo Tata Njum walla Njum Tata ina gasa tawa on ɗon Njum wonno koye diwan Ɓundu. wona mbeɗa wawi haala mbeɗa haalana mon ala ɗon noon wolde Bambouk eɗen mbawi haalorde ko wiyete golwole Karta. Golwole Karta kañumen mbaɗi koye hitande 1955 1855 ko pandale ɗiɗi Sékou Oumarul Foutiyou joguino ɗon wattude Karta gendi l'Islam woni goo rutto tubno Karunko Diawara ha jebbilo. Baɗɗe tati noon battini e ruumo Karta. Bo Karta wona wolde kono noon ko ruumo golwole kewɗe. Keptugol Nioro, keptugol Karega e hare fewde e Karunko e wondiɓe mum. Sékou adi windude ɓatake ko faade Mamadou Kanja laaminoɗo on saaha ɗo wiyete Massa Sis yo tuub jaɓa Allah. Ruumo Karta noon fuɗɗori ko hare suto hulle. Almuɓe ɓe keɓi ɗon polgu jaɓani nokku biteɗo Kuña Kaari wuro nattugo e ɓen jaɓanɓe Oumar. Nokku biteɗo Yeli Manna nde Manna Moriba sali jabde nadde l'Islam lelimo e yeeso koninkoɓe Oumar ko leelaɗi. Nde Karunko yi ƴellitugol konu Cheikh Oumarul Foutiyou e polguji pawodirɗi ɗe dañata e gure adi ko ardude punti e yilade masala ha o hunimo ni darade wallude Sékou e ko woni ko e dow mum. E lewru avril 1855 Sékou heɓi kabaru wonde Mamadi Kanja jaɓi nadde dini l'Islam tuubi. Ñande 11 lewru avril 1855 o bismi Sékou Oumar e almuɓe mum e nder Nioro. Ko ñande hen kadi 11 lewru avril 1855 Sékou habra wonde Alpha Oumar Ceerno Bayla naati Kolimna.
kono e lewru me nden hitande 1855 ummitere waɗi to karta yanoɓe ha jaaɓi dutti murti wuro Nioro ɗo Sayko wonno ɗo udda hakke lewru kono ñande 7 lewru juin 1855 almuɓe ɓe ummi jamma jane uddunoɓe Nioro ɓe ala ko ɓen mbawno wadde e nden ñalande so wona dogde nde ɓe dogi noon eɓe mooli koto wiyete Karega ko ɗum jibine hare Karega noon waɗi e cile ɗiɗi gadanol ngol ko kono Sayko foola mayɓe keewi to banggue Fuutankoɓe e kala wonnoɓe e kono Sayko e nder ɓen mayɓe wiyama ɓuuri tengtude ko umminoɓe diwan Ngenarɓe koye lawol ɗimmol ngol nde kono arti ko nden koninkoɓe Sayko keɓi polgu e dow karta heɓta hankadi noon Karunko Diawara andi hunde nde natti joƴƴinde nanirani ɗum jaam o felliti dartade Sayko Oumar hakki duuɓi 5 kono Sayko ina woni e kata sabu Karunko Diawara rokkani ɗum jaam Karunko Diawara sabu andude ɗum nokku o yanti e heblanade ɗum yanti kadi e wawde hare difto dogen e heɓi ñugga jamfa tampini no feewi koninkoɓe Cheikh Oumarul Foutiyou ko nden Samba Ndiaye Bathily heɓi yamirore mahgol tataji ɗiɗi beele ina tarto Nioro rutto kadi tarto Kolimna ngam falade Karunko Diawara e on saaha beele ko e stratégie peeje hare walla ala Karunko yalti suuɗo yi e nokku biyeteɗo Jangunte ɗum koye leyɗele Wamrankoɓe e on saaha noon Sayko Oumar e kono mum paami wonde Karunko yiɗi ɗo ko rendinde kadi Sayko e woɗɓe beela hare nde ina wona e baalaji ɗiɗi soɓe peccima polgo yawo wadde wonande Karunko ha joni siltani garmi gara e hareji hakkude kono Cheikh Oumarul Foutiyou e wondiɓe Karunko Diawara kono noon ɗum ina nanna kadi ruumo goɗɗo to banggue hareji e golwole woni ruumo Bakhouna noon waɗi koye 1856 oɗo ruuma no Samba Dieng haalde nder deftere mum waɗi golwole kewɗe Amadou Tatabo nde jogui goƴe e fayre hoto kono Cheikh Oumarul Foutiyou yettade Niger ɗo fawno jungo etima faladeɓe ɗum jibini walde wiitede Kasakeri général Alpha Oumar Ceerno Bayla e koninkoɓe mum keɓi polgo e masinankoɓe ñande 8 lewru août 1856 kono Basaru jokki e lawol mum e fellude fiyande diine l'islam caggal ɗum Sayko taw heeɓi haqiqa e on saaha o rokki yamirore yo kono ngu yana e nokku biyeteɗo Jangunte woni yo ruttana ɗon ɓoyani Jangunte wiital kañum ni ɓami kurus yante koninkoɓe Oumar ñande 19 lewru août 1856 Karunko Diawara faami ko kam foɗante e on ɗon saaha o dogi nokku ɗo wonno o fay nokku biyeteɗo Mer Koya ɗum ko hedde banggue worgo kono Cheikh Oumar felliti ɓamtude lawol ngam ruttitade Nioro sababu gartugol mabɓe Nioro noon ɓe mbi ko ruttade Sénégal ngam ɓamoyde sembe kese kono kadi yiloyade kaɓirɗe kese woɗɓe mbi ala ko sabu kabaru ari wonde Faidherbe fuɗɗima hejde e nder Sénégal tiguirigui hani nokkuji ɗo Sayko Oumar heptono foof woodi ɓe gandaɓe ko murtuɓe wiɓe dañi ballidiɗo janti e kono Faidherbe woɗɓe mbi ala ko sabu juku samballa mo Sayko Oumarul Foutiyou tubnuno kañum ne murti wonti doyi e Faidherbe woɗɓe kadi mbi ko sabu ummitere e dille ɓamtude to Bambouk nokku keɓanoɗo ɗum ne ina jaa e sababuji Sayko ruttade mum Nioro ngam ɓurde wawde fewnditade
ɗum jibini kadi golwole goɗɗe e on ɗon ruumo woni golwole Madina 1857. hawno ko waɗi kono ko Saykou Oumar ko mayata majjata ceerno Assirou Madane Amar Saykou Oumar. golwole Madina e hitande 1857 kullugol Madina wonno koye lewru avril ha lewru juillet 1857 koye daroɗe lewru avril kono Cheikh Oumar yetti mayel Bafing. El Hadji Oumar Foutiyou waɗi ñiɓirde mum ɗo wiyete Sabou Siré walla Sabou Siré. ɓe gadi nangodirdi ko e logo lamɗo gonnoɗo ɗon ina wiye Ñamoudou kañum dogi yaltu nokku o. ko nden Saykou heɓi haqiqa wonde ina laaɓi tigi jugo Samballa murti ko ɓooyi ha tawtoyi Faidherbe saabu fibde wonde dañi ballediɗo. fibde hakkude makko e Faidherbe kanko jugo Samballa waɗi ko gila 1855 hani hasunkoɓe hewɓe jeeyi ɗon Faidherbe hettere leydi. général Mamadou Hammad Kourouane mboɓe mbiyata haɗe waɗa Bokanel kañum wi ko faddata yamirore saabu heppude ɗum yande e Medina e habde koninkoɓe Faidherbe wondiɓe mum. gila ni Saykou suwa jabde o naati e konungu omo yiilo wallidiɓe ene jeeya e jaɓanɓe mo biyeteɗo ceerno Djiby. beele ni wona ɗo Mamadou Hammad Kourouane général Cheikh Oumar o ƴettuno konngol haɗa e waɗa. ene jeeya ɓen jaɓanɓe mo mbiɗen biteɗo ceerno Djiby. nde Saykou faami hayso yamirani hankadi koɓe ɓenduɓe e yande e Madina ɗum saabi o woppitiɓe. ene wiye ko hakke 15 ujunere wonno e kono Saykou e on saaha wiyama kadi Faidherbe jogino tan ko jagge 64 to banggue koninkoɓe. kono ɗen jagge 64 ndiwti koninkoɓe Mamadou Hammad Kourouane mboɓe mbiyanno haɗe waɗa. lewru juillet ina hawri e maayo ngo ƴeri ballal ummiriɓe kadi Saint-Louis Ndar. jammo 18 joyi 19 lewru juillet 1857 Saykou rokki yamirore yo kono ngu yaltu. kono ñande 23 lewru juillet 1857 nde kono Faidherbe yiɗi faloyade ballal umminogal Fouta ɗon kono Oumar heɓi ɗon polgu e ɓen faloynoɓe arɓe faabade Cheikh Oumarul Fouti e wallidde kono mum. e lewru août 1857 Saykou e kono mum ndumti fewde to wiyete Kunjang. ɓoyani Saykou heɓti Kunjang watti ɗum wuro diine. ɗon noon Saykou yaltini jamiroje. o yaltini jamiroje biteɗo Jango on koye wambarankoɓe ummino waɗa kalfinaɗo wuro ngo. biteɗo Racine Tall waɗa commandant de la garnison locale to Nioro o joƴini ɗon Alpha Oumar yo won gardiɗo kono ko adi gartugol mabɓe. hade nden ko tawi o nawi ceerno Djiby nokku biteɗo Kuñakari. Djoubayrou Boubou kañum nawa to wiyete Diafuna. Modi Mouhamadou Fakou ardinoya Yougré. Souleymani Baba Rakiwan ardu yiito wiyete Ƴalla karta ha binni o halfini ɗum ceerno Kaaliɗo. Oumar Lamine halfina Gimmum Koura. Abdoullahi Hawsaji waɗaɗo wiyete Jangirtu. Abdoullahi Ali ardinoya to wiyete Bakhuno. nden noon Saykou ɓami lawol faade Fouta ngam addoyde sembe kese ngam heblanade walde karta. ma en mbaɗɗon hande dartande so en garti e welede Allah. garten hareji badɗi e fergoji. ma en gartoyi e garmi gara hakkude koninkoɓe Saykou e Karunko Diawara e wondiɓe mum. ma en gartu kadi e golwole goɗɗe ha timmu rumuji 9 ɗi Samba Dieng limte deftere mum. yewtere moon boowal ganni rendo pinal e neesu ko ɗum ɗo min kabno tongandi on hande yo Allah rokku en hawrude e saaha garawo. mana ko kenon
tagi ɗum o woni hen fof min mi ñaaji mon yaafu ngan noon kadi ɗo ɗo gonmi wona bande studio mi wawi sifrade fof jagga noon kam wawi an noon Seydi Ba Aadi Bilaaji Yallu Wuro en ha jonɗen ɗo ɗo radio mamar ko ganduɗa mi waɗa ko gandumi nde tawa goto men fof ko manque wowti oto neɗɗo so ñagama ko wawi dañate coftade wona mbeɗa wawi hodde mbeɗa hoɗa ala wona kambako ɗo ko mbeɗa softani ɗum tan mbeɗa waɗa nde tawno ɓiɓɓe Fuutankoɓe cembinimi hen mbi ene belto hen neɗɗo so wettama yidde daɗɗima yiɗa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad